jam hiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare en garti hannde oɗo ñalawma dimanche hawri ko nogas e tati lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayi habruji moɗon e ɗemgal Pulaar guiɗaɗen d' abord ko toon to États-Unis e tugnade habruji gumiriɗi toon to Washington. Kanko président Joe Biden e ancien président Donald Trump pottital mabɓe ko ñande alhamis garoɗo o wonata toon to Atlanta. ɗum noon ene wayno ko tugnade kadi habruji gandaɗe oɗo saha joni hono kamɓe candidat ji ɗiɗi ɓe jaaɓi luwaji kewɗi ko fate henne débat ji ɗi holno jogori wadde ene jeeya e luwaji ɗi ɓe jaaɓi ɗi henno ɓe kala mo haalani micro mum ko ñifete e kadi ɗo ɓe mbaɗata débat ɗo henne ko ɗo ɓe mbaɗata nokku ɗo mbaɗata débat ɗo ene wayno ko yimɓe tawete hay ɗum noon ko jiida e ɗum ɗon ene wayno ko kala débat o ko haalte hen e koɓe kaldata koɓe namdete koɓe jaboto koko waɗete en direct e télévision ngaji kewɗi tugnade ha nde habruji gumiri toon to Washington. Siftinde on tan hono kanko président Joe Biden jarowo hande capanɗe jeetati e goho hitande kanko kadi Donald Trump jarowo e capanɗe jeeɗiɗi e jeetati hitande ko kamɓe jogori fottude toon ɗum noon kadi ko ngol ɗo woni lawol ɗiɗoɓol kamɓe ɗiɗo ɓe potta taw gawtuma fof ne woni candidat kadi holwa ko ɓe pottino kadi e nder hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗum noon ko goteji bannoɗe e nde ɗon hisande joni kadi ɓe no potta débat o noon waɗata ɗum ko yimɓe ɗiɗo taw ko journaliste uji CNN hen goto ko Dimanche wiyete goɗɗo ko Jack Taper wiyete ɓeɗo ɗiɗi fof ko yimɓe kadi ko andaɓe no fewi to CNN kadi ko yimɓe ardiɓe meeɗi kanko hoore makko kanko kadi Dimanche ardade kadi débat ji goɗɗi bannoɗe hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeegom e kadi débat ji ɗiɗi goɗɗi bannoɗe e nder hitande ujunnaji ɗiɗi kanko Jack Taper kadi kanko hoore makko e nder débat bannoɗe hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas taw ko débat primaire hakkude président Joe Biden e kanko sénateur Bernie Sanders ko kanko wonno gardiɗo oɗon débat donc ko wawi wonde foof débat o ma yaltine télévision ngaji kewɗi e noon télévision ngaji ɗi ene jeeya hen ko wayno CNN ene jeeya hen Fox News ene jeeya hen kadi ABC e ko e kala ko ɗum ɗoji télévision ngaji goɗɗi cindiɗi mumen donc ene wayno ko luwaji mabɓe kaalaɗi ɗi hen ko oɗo saha joni mbi wonde ko so tawi neɗɗo mo haalani goto ɓeeɗo ɗiɗo kala mabɓe mo haalani micro mum koko ñifete ene wayno kadi ala yimɓe jogorɓe tawede toon toon toɓe kalarto en surtout henne pour anje yimɓe foɓɓoɓe walla yimɓe wulloɓe kadi ala kadi notuji bindiseɗi hadde débat o wadde ɗum noon hay goto ala droit yaltinde kayitaji poste muɗum ko ɗaminno tan ko wonde ko kanko ancien président Donald Trump mo salo ɗiɗon luwaji kono e wayno kamɓe ɗi fof ɓe jaaɓi ɗum noon goto mabɓe fof nene fewnti oɗo saha joni ko fate débat ji hono jogori wadde ko jiida e ɗum hono ko fate campagne goto mabɓe fof nene fewnto kadi ne adda gueɗe ɗe ganduɗa en haalduji kewɗi ko fate campagne e ko fama tan ɗeɗo balɗe ɗi ɓenni hono kanko Donald Trump o hujinini konngol e biyeteɗo Dan White on ardi club goto biyeteɗo UFC noon ko en wayno ko Ultimate Fighting Championship waɗi ɓeɗon ko fate boxe uji ɗum noon haariji e laabi ɗum noon ko champion muɗum hono kanko biyeteɗo Dan White ene wayno ko kanko Donald Trump hoccitino e makko noon ɓe gana sehlaɓe o wi wonde ko kanko oɗo Dan White omo foti embauche yimɓe réfugié ji natɓe ndi ɗo e leydi ndi par ce que ɓeɗon ko wawɓe heɓede inde konnguɗi bonɗi tan e ko fate kadi immigré ji natoɓe ɗo e leydi he ɗum noon ko kanko Donald Trump kadi o wandira ɗum ɗon o haalino kadi debbinoɗo en wi wonde ko réfugié ji walla immigré ji natoji ɗo henne e États-Unis ɗi goni ko bonnude ƴiƴam hono leñol gongol ga États-Unis ɗum noon ko hollude wonde ko hawnaki ko ɓaleɓe nen hawnaki leƴƴi goɗɗi ne hen ene ndestodira e leƴƴi américain ji ko wayno tubakoɓe ko wiyata ko race pure ɗum ɗo fof kadi ko gueɗe bonɗe ɗe ganduɗa kanko Donald Trump omo anda omo haala ɗum ɗon ko jiita e ɗum ɗon hono kanko président Joe Biden kanko no mon hutoro konnguɗi kewɗi fatude Donald Trump wonde Donald Trump ko criminel e kadi ko neɗɗo mo fotani jaɓede ardo leydi ndi e surtout kadi e konnguɗi ɗi o haalarɗi henna hono konnguɗi kanko Donald Trump o sakiri haalde ko fate immigré ji ene poti embauchede par oɗo biyeteɗo Dan White pour beele ne mbawa sippirede boxe uji mbatte hono kanko président Joe Biden o riwti ɗiɗon konnguɗo wi ɗum noddi ko leññamako ɗum ɗo kadi mo noddi ko wonde ko kanko Donald Trump jikku bonɗo mo jogui anje surtout leƴƴi goɗɗi surtout immigré ji ɗum ɗo fof ene wayno koye campagne jeeya habruji men international guitarɗen ko toon to Arabie Saoudite ɗum nayi tugnade kadi ko Al Jazeera CNN reporti en wayno oɗo saha hannde yimɓe
tinaɓe maayi toon nena ngabbo e ujunere temedde nayyi neɗɗo tugnere hannde nder konnguɗi ɗi ngannduɗaa gummiɗi toon e hohoɓe Arabie Saoudite koɓe kaadi 83% e ɓeɗon yimɓe mayɓe ko yimɓe ɗanniɓe toon arɓe toon hajjude taw ngala autorisation pour wadde hajju men e Arabie Saoudite siftin ɗon tan ko Arabie Saoudite e nder programme uji ɗum ƴefti ko fati e kajjugol visa ji ɗi ndewi ko programme pour limitde no foti yimɓe poti wonde toon e taw koye saaha goto donc yimɓe hewɓe ngannduɗa naati toon ngari toon hajjude toon to Arabie Saoudite taw kadi ɓeɗon ngala autorisation nadde toon ɗum ɗon ene wayno oɗo sadio ne ɓeɗon pela hen ko wayno ko Égypte en ko wayno Jordanie en ɓeɗo fof ko yimɓe felteɓe heddiɓe noon won mayɓe hen kadi e tugnade hannde rapport ko haali taw ko nguleki waɗi ɗumen ko hunde toujours waɗonte kono noon ko ɓuuri hewde ko waɗi yimɓe ko yimɓe kew no fewi saabu won arɓe toon ina kajja taw walla agence uji gonɗi e leyɗele mumen jamiri wonde ko wiyete fraude waɗe hen taw jomumen mbawi nadde toon Arabie Saoudite taw ngala autorisation joni toon to Égypte enquête aji nan puɗɗi waɗe toon ɓe puɗɗima nanggude won agence uji gonɗi toon ballannoɗi yimɓe ɓe ɗannade toon to Arabie Saoudite taw kadi waɗi yimɓe heɓe mayɓe hen sibabude caɗele gonɗe toon ndeɗo hitande noon ko mayi toon ko hunde nde meeɗani waadini en kadi hawnaki Arabie Saoudite wi wonde ko ma ƴeftu kuulle tiɗɗe pour ƴewde beele kitale garoje ɗum ɗo ne wasa wattude habaruji men international guiɗoɗen ko toon to Mauritanie e tugnadi kadi habaruji gomiriɗi toon to journal biyete La Dépêche ene wayno ɓe mbi ko Mauritanie naji goto jeeyaɗo toon to wuuro wiyeten ko Adel Bagrou dahama toon taw dahi ɗumen ko soldateɓe mercenaire uji Wagner en liggotoɓe marinaɓe ɗum noon kanko nangaɗo walla kanko dahaɗo wiyete ko El Boussef e kadi oni wayno o nanga toon ko ñande gila samedi nde o toon itta e o difta kadi ko nokku cakkiɗo ɗum mbiyata Adel Bagrou ɗum noon ko woni koye région gonɗo Haute Chergui ko ɗum waɗi oɗo sadio noon famille makko wawino jokkodirde ministére toppitde ko fati affaire étrangére mo Mauritanie ɓe mbawi kadi wiide wonde ko eɓe kumpa walla ɓe paayi ko fati e cellal makko walla kanko hoore makko somo wuuri eɓe gonɗini ko nanodiral hakkude leyɗele ɗiɗi foti tan wonde koye e maslaha taw ko tumniɗo ko fati diplomatie taw ko kaldigal kono noon ko ɗum ɓuuri wawde walludeɓe pour beele eɓe ene deña caɗele gonɗe hakkude frontiére hakkude Mauritanie e Mali ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo sadio joni hono kamɓe gouvernement Mali ɓe jabaki taw ɗiɗo haalluji gouvernement Mauritanie kadi illa ko woni toon local to waji o nanga to ala ko haala hen to wonande ummade officiellement gouvernement Mauritanie ko jiita ɗum toon to Mauritanie hande ko fate campagne électoral hono suɓade gardotoɗo leydi Mauritanie ɗum noon ko vote ji poɗɗi wadde ñande 29 lewru juin kamɓe candidat ji ene wayno ɓe goni koye lawol oɗo sa joni ɗum noon ko nder leydi Mauritanie e caggal leydi foof ko windata e journal uji surtout ko wayno cridem hono kanko Mamadou Bocar Ba ñalli hannde ko toon to département Babaɓe ɗum noon ko kanko kadi woni candidat AJDMR ko kanko woni candidat AJDMR fottude guila ñande samedi hanke wawi rendinde yimɓe ɓe ngannduɗa en liggotoɓe makko surtout en ko fati campagne makko toon to département Babaɓe candidat biyeteɗo Hammadi Sidi El Mokhtar kañum hoore mum waɗi campagne muɗum walla waɗi batuji muɗum toon to Kiifa on kadi ko candidat opposition candidat goɗɗo biyeteɗo Biram Dawla Beydi kañum hoore mum aljuma ɓennuɗo woni ko hakkude ɓogge butil mite e wadnaga candidat goɗɗo kadi Mohamed Lemine El Mourtaji El Wafi kañum hoore mum waɗi jillu muɗum toon to Nouakchott banggue mum rewa koye wawi kadi wadde campagne makko toon to oɗon nokku candidat goɗɗo biyeteɗo Eidel Mohammeden Mbarek kañum hoore mum ene wayno ko wiyama wonde ko woni ko oɗo saha joni ko toon to wiyete Maale ɗum noon ko toon to Brakna candidat goɗɗo kadi opposition biyeteɗo Outouma Antoine Soumaré ene wayno ko wiyama woni oɗo ñalawma hannde ko toon to wiyete Ayoun toon woni campagne muɗum ko jiita e ɗum ɗon ono kanko candidat INSAF kadi gardi leydi Mahamadou Cheikhul Ghazouani wawi kanko hoore makko toon tigija wawde ƴewtade kala programme uji parti makko jogui ko fati oɗo campagne ɗum noon ko toon to tigija ma en gartu e candidat ji goɗɗi e journal uji men garoji so tawi Allah jaaɓi siftinde on toon ko campagne électoral mo Mauritanie gasat ko ñande alhamis fuɗɗi ko ñande 14 gasat ko ñande 27 woteji mbaɗata ko ñande 29 lewru juin pour premier tour
habruji men international tonto France en wayni ko campagne woni ko yodo sa joni pour yewde wadde woteji baɗoji toon taw ko woteji mbiyata législative ɗum noon ko fati assemblée mabɓe toon to France siftinton hono kanko président Emmanuel Macron en wayno o samminino assemblée mabɓe national toon ɗum noon ko caggal nde woteji mbaɗi toon worseji ɗi enne koko fati communauté européenne tawi kadi ene tena e ɗiɗon woteji ko kamɓe yimɓe opposition ko kamɓe ɓuurimo hewde toɓɓe toon parti makko kanko Emmanuel Macron ɗum noon ene wayno ƴeftino risque o ɗum sa wi wonde ko assemblée goɗɗo o samminat ɗum noon e konngudi makko ko yidde respectude hono yimɓe leñol françol ko haali sabu suɓade ɗumen toon to union européenne surtout yen suɓade ko yimɓe jeeyaɓe opposition ko noon o yimani oɗo saha jon ko teskirino en ko hawnaki so tawi woteji ɗi mbaɗi hono surtout parti biyeteɗo renaissance national ene wayno ko kañum hoore mum hawnaki ko kañum jogori ƴeftude woteji ɗi kono noon seppoji mawɗi mbaɗi toon to Paris hannde ɗum noon ko guure kewɗe kadi ko jiida e Paris ɗiɗi seppoji mawɗi nan taw arde ɗumen ko yimɓe joguiɓe yimɓe ɓe ganduɗa mbiyeteɓe féministe donc wullitoɓe affaire uji haqqeji rewɓe ene wayno respectacle e kadi wullitoɓe wonde so tawi tan parti biyeteɗo RN donc renaissance national noon siftini ɗon ko ardi ɗumen koko wayno Marie Le Pen mais wonde ko ɓeɗon kala nde keeɓi ardade toon assemblée nationale ko kamɓe droit ji mabɓe kamɓe rewɓe koko ɓeydoto lohade tungnan hande radio France ko reporti wono rewɓe renduɓe toon hande kene ɓuura capanɗe 13 ujunere neɗɗo mbawini rendude toon ɗum noon koye préfecture uji toon to Paris ɓe mbi kadi capanɗe 75 ujunere neɗɗo kadi mbawi kadi rendude noon tungnade kadi organisateur uji ko kalɗa ɗum mbawi rendude toon to capital toon to France ɗum ɗon ene wayno noddiɓe ko pelle kewɗe kene wona temedde ɗiɗi pelle taw ɗiɗon ene jeeya hen organisation ngaji non gouvernemental e syndicat ji way wonde fof ene wayno ko ɓuuri hewde rewɓeɓe en jogui ko pancarte uji mbiya wonde ko ene wayno ko so tawi tan hono Marine Le Pen e gueɗe mumen so tawi gardima leydi ndi hawnaki droit ji mumen ma ɓeydo lohade wonande kadi jeyaniyankoɓe hawnaki ɗum ɗo ko gueɗe bawɗe wallude mo kanko Emmanuel Macron pour wonde hawnaki ɓeɗo renaissance wasa ƴeftude kewendi toon to assemblée nationale habruji men international ha hande toon to Russie hono kanko Vladimir Putin ɗum noon ko toon to wonno toon to Moscou o wawi fottude yimɓe hewɓe taw ko yimɓe heɓoɓe diplôme ji mumen kadi ko yimɓe liggotoɓe ko fate gueɗe ko mbiyata sécurité walla kisal ɗum noon ko étudiant ji o hawi haalde wi wonde ko ene wayno ko leydi makko kanko Russie ene paari oɗo saha joni fottude leyɗele kewɗe walla organisation ngaji kewɗi o limti hen surtout jeeyaɓe OTAN pour ƴewde haalde kala ko fati wallude aduna pour ha dayre heeɓe hen haali noon hoore makko wi wonde ko e nder programme uji ɗi jogli mo ɓeydu doole ko fate nucléaire to wonande toon to Russie kono noon kadi maɓe coos kadi kaɓirɗe kese wallude militaire uji Russie jogade kaɓirɗe kese e tumnade ɗum ɗo noon heno kanko président Vladimir Putin gueɗe ɗo haalde o wi wonde ko oɗo saha joni kala nde OTAN walla kala nde organisation ngaji ko wayno pelle dendiɗe leyɗele européen bellitini jiiɗi haaldede ko fate jaam kanko mo paari haalde mumen e dumunaji ɓenni ɗo hono kanko Vladimir Putin o haalini gueɗe kewɗe o wi wonde so tawi kam Ukraine jaaɓi wonde ko kala leyɗele ɓe kefte muɗum nde ene wasa ruttinade ɗum ene wasa kadi wiide ene jaɓɓira noon ene wayno ko kanko hoore makko mo jabbo haalde muɗum hankkadi pour guerre o darto Vladimir Zelensky noon haali wi wonde ko kala nde kamɓe russinaɓe ɓe jalti kala leyɗele ɓe occupé oɗo saha joni taw Crimea ne jeeya hen kamɓe Ukraine naɓe maɓe dartini perlaji maɓe ɗum noon ne wayno ko nannodiral ala to woodi taw hakkude maɓɓe kamɓe russinaɓe e Ukraine naɓe ko jiida e ɗum ɗon toon to Crimea misilaji ballanoɗi toon wari ken wona yimɓe joyo ɗum noon ko yimɓe wonnoɓe toon e gueƴe ne lumbo ɗum noon ko kelletine misilaji ɗi jane ɓeɗon yimɓe donc ha hande tugnade kadi rapport o hono ɗiɗon misilaji ene wayno ko kamɓe Ukraine naɓe berlino ɗum toon to Crimea ko nokku mo ganduɗa kamɓe russinaɓe keftine mabɓe kamɓe Ukraine naɓe guila hitande ujunnaji ɗiɗi 14 ko jiiɗa ɗum kadi toon to Moscou kene wiye yimɓe jeyanayo maayi toon ɗum noon ko caggal nde église aji kewɗi e ko synagogue uji kewɗi jana
donc oɗo sa joni yimɓe jeeno e maayi hen e nogas joyo neɗɗo ko gañiɓe hen ɗum no fof ko nokkuji kewɗi taw ko ene wayno ko kañumen jana en même temps ɗum no fof kadi ko oɗo sa joni gouvernement mo Russie haalani hen hol yanɓe hen kono ɓe goni ko enquête. Habaruji men international hande toon to Mali ene wayno ko yimɓe sappo taw ko yimɓe ganduɗa jeenoɓe parti lundiɗi ene wayno ɓe nanggama ɗum nanggugol mabɓe noon ari ko tan kamɓe koye mabɓe goni toon e basu kalda ko fate politique e gueɗe banno ɗum woni militaire uji jane mabɓe toon ɗum noon ko ñande alhamisa ɓinno ɗo hawri ko nogas lewru juin ɓe takka oɗo sa joni ɓe goni koye batuji ɗi jamiraka e kadi jogade anniya pour hadde kisal leydi ndi e surtout hadde ɓeɗo laamiɓe wadde liggueji men ɗum noon e wayno ko kamɓe fof ɓe gaddete ko toon to tribunal ñande altine nogas e nayyi lewru juin ɗum noon ko toon to Mali ko jiida e ɗum ɗon toon to Niger ne wayno ko groupe goto ko groupe politique kadi ko groupe militaire kañum hoore mum wawini yande toon to préfecture gonɗo toon to Bilma e kañum ene nanggui oɗon préfet ɗum noon waɗi ko ñande aljumande nogas ko lewru juin ene wayno ko gouvernement haalino wi wonde ko hono préfet mo Bilma e délégation mum nangganoma ɗum noon ɓe kalda ɗum ñande nogas go lewru juin kono ene wayno ko ñande nogas ɗi lewru juin hono fedde wotere wiyeteno front patriotique pour la justice mbiyete FRJ kañum woni men woni ko groupe kadi politico militaire konngol ɗi haali wi wonde ko kañum nanggui oɗo ene wayno ko kañum kadi yanno toon e tiyoji mabɓe gonɗi toon to rewo Niger ko tiyoji nawoji ko fete pétrole ji ɗum kamɓe janno toon ñande 16 juin oɗo saha noon e neɗɗo moɓe nanggui oɗon préfet moɓe nanggui ɗum ɓe mbi ɓe goppata ɗum illa ko hono kanko ancien président Mahamed Bazoum oppa ɗum noon e wayno ko leydi Niger ha dejre ala toon oɗo saha joni. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare ko ɗi habaruji min jogon noon hannde e ɗemgal Pulaar siftinde on tan hannde ko dimanche hawri ko nogas 3 lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e nayyi ma en gartu janggo kadi so tawi Allah jaaɓi ko musidɗo moon Amadou Tour haaldanoma moon yen mbaala jaam on jarama.